Ibou Ndiaye Ba salminta bandiraɓe fof andindeɓe rek e rentindeɓe wonde kala ko ari rek yo jagguire nina ɗum arde ni manam miɗo wiya koreji ɗi ki e fansuji ɗi gandumi ɗi yoɗiɗi mi anda foof e kala ɗo musidɗo wawi tonno miɗo wiya yimɓeɓe tinno ɓe mbaɗa ko lamɗo o yamiriɓe ko lamɗo o haaɗiɓe ko yoɓe gaccu ɗum ɓe cukka ko lamɗo o yamiriɓe ko ɓe gaccita hakkille kadi e ko doctoraɓe jamiriɓe ko ɓe mbaɗa ko doctoraɓe jamiriɓe ko ɓe gacca ko doctoraɓe kaɗiɓe ko saabu ay ngu ñaw kala cusɗo ngo andago min Ibou Ndiaye de mi wii kala musidɗo kala mo ganduɗa hoorema haɗa nana ko kalatmi ko miɗoma wiya ya rento ngu ñaw dentoragu kala no ganduɗa hoorema a wiyama ko noon poɗɗa waɗ mbaɗira noon ayi neɗɗo si yi ko meeɗa yi o si ko meeɗa yi ma wonde ko meeɗa waɗe en meeɗa yi luumo wiya yo udde on ko noon wiyama yo luumoji udde yo jumaji udde yo fof juuɗe yo oto dajeji mbaɗ wadde goto fof yo deeƴ waɗa ko yamirako mo soɗorano wiyani o andano yaharata o andano warata mo juula mo ñaago Allah yo Allah rufanen ɓuɓɗam e leyɗe he foof e aduna he foof o ñabbu ko ñabbu kulɓiniɗo kono sen mbaɗiri ni no mbiyaɗen na wawi Allah sowa en min Ibou Ndiaye Ba rewno ɗo salminde kala nana ɗo wassalaam